Assalamualaikum warahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe lesɗe duniyaru on pat mon mi simminake ɗo mon mi hofni on kala ha taweteɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jayingol pulaku e nanta hala marketing. Mi tammi on paami e on keftiyam derɗiraɓe. So derɗiraɓe video je mi wari wonnen hande ɗo na ɗum video hala application ji ma bo video hala crypto money. Derɗiraɓe mi wari miɗo andina on, miɗo sero matingo on, miɗo sero informugo on inchallah dan bientôt mi tammi lattago ango. Derɗiraɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamto ɗo posena question ɗo ko larani sungurana me ɗo komi laari ɗo kam ɗum gonga na walla ɓe kawru ɗum tan. Derɗiraɓe ɗum gonga to Allah mo yerdi miɗo programme aɗiɗi ɓangal am en janvier 2022 et non le 27 décembre hande e dan bientôt ɗum lewru janvier e to janvier may darake inchallah nder janvier may ɗo mi tammi waɗgo mariage am, mi tammi ɓango to Allah mo yerdi. Ngam may ɗo kala mo laari video ɗo fu matinama e andinama e informama e ewnama bo invitama. Ngam en fota en mbiya kala mojo fu en tokka gal privé muɗum en gerbana ɗum information may ɗo en matina ɗum ko en mari numéro jimɓe feere bo en ngala numéro jimɓe feere ɗuɓɓe ɗo siiwa en ɗiɗi ha lesɗe feere feere ta goɗɗo fela Adamu Haruna wiya ko waɗi a matinayam e ko waɗi a andinayam. Ngam may ɗo to a laari video ɗo ni mi andinima e kala mo laari video ɗo fu yerbanagol derɗiraɓe luttuɓe diga ɓe jeygol pulaku e nanta haala marketing. Mi tammi on paami derɗiraɓe, mi andi derɗiraɓe jam totto e ɓangal man toye tammi waɗgo e toye haɓɓode tammi waɗgo ɗum pat majum tammi famugo to Allah mo yerdi haɓɓode tegal tammi lattago ha Marwa ha wuro wiyetego Ɓogo. Yimɓe Marwa ma bo yimɓe Ɓogo. Ok e ko lutti programme luttuɗum ko larani walima ko nandi be man ɗo tammi waɗugo a Yaoundé to Allah mo yerdi, amma min tammi on hokkugo ɗe information ji e date ɓangal may de tammi waɗugo le quantième e to ɗum watta ha ɓo kam ha quartier toye ha sare toye e nonnon bo heure ɗume ɗum tammi waɗugo haɓɓode tegal e ɓawa to ɗum warti a Yaoundé kam walima no tammi warugo e to ɗum waɗata ɗum pat majum derɗiraɓe min tammi on informugo ɗum nder wakkatiji kusitiɗɗi to min validi dede programme may ɗo. Ngam may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamto e ɗo posena question may ɗo mi tammi ka famake. Ngam may ɗo mi ango may jiran gado. On gittama derɗiraɓe ɗum derɗi ko moɗon Adamu Haruna, mi andi ɗuɗɓe nder moɗon maran haje famugo information ji e programme no salorto. Groupe ɗon créa ɗon derɗiraɓe sobiraɓe huuɗirɗiraɓe darwiɗi créugo groupe ko larani yerɓugo information ko larani hala programme mariage man ɗo. Nda numéro ji maɓɓe les ɗon derɗiraɓe, numéro ha ngotama ɗum numéro ha Abdou Petit mo littoral Douala e numéro ha ngota bo ɗum numéro ha Abdou Salam toujours mo littoral Douala. Mo matuɗon nder maɓɓe fu to on mbi on mari haje nastugo nder groupe mariage Adamu Haruna ɓe tammi on watugo nder groupe may ɗo. Ha nder groupe may on min ɗo gerba dede programme ko saloto e ɗo ɗum tammi salorgo fu derɗiraɓe onon laroɓe video ji amin nder lesɗe duniyaru marɗo haje fu to wolwaniɓe gal WhatsApp ɓe mbawa ɓe ngata nder groupe may ɗo. Ko waɗi mi hokkay numéro am ɗo derɗiraɓe message ji ɗo ɗuɗanayam ngam on bollima to hakkilani mi fotani lara message ji may ɗo ha mi jaabo on. Miɗo hokka on muñal e miɗo yetta on be mi laari tidal e sungurlaka derɗiraɓe joɓɓe bo sukli e wallide derɗiraɓe ɓe balliɗo balla Allah ni wasoron kayro derɗiraɓe ɗo on tan komi wawata wigo on ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jayingol Pulaku TV e nanta hala marketing. On gettama, wassalamu aleykum.